السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دينت الإيمان وإحسان يقار رغول تير آمن جاي مسيد من سبو الله سلمني وان داري جمون مسيد من سبو الله سلمني وان داري جمون دوني من كيغو ñaagi moon duwaw no mbi won ni histoire yar kon arta o wona o ngoymi ngoymi ko gonɗo hakkude amen o arte am hanki dawol ngol dawno artani ngol hajjatul wida inwe hajjatul qada hitande sappo ɓiire makko madina ñande o dari hayra arafa seedeji ujunnaje temedere ujunnaje sappone tawa so tawi tisubaɗa takkosan ndendinama gasi yimɓe poftoto haro mbiyaten takkosane lesɗo yimɓe kafto daro waɗɗotoɓe mbaɗɗo hay goto jotta ko ɓayde ganto ala so wona nangue muti so nangue muti yimɓe duño paya Musdalifa o takkosan ɓuɓuɗi seedeji ujunnaje temedere omo waɗɗi guelam makko biyata kasowa o mafin Abdoulaye Ibn Abbas Abdoulaye Ibn Jaafar ko ɗo jippe makko aya alyawm akmaltu lakum dinakum a wandi nelaɗo so nelama yetti nelal muɗum hotatto nelnoɗo muɗum ɗo o suuti juuɗe ɗe ngeloba he ɗiɗɗe foof o wi khuzu anni manasika kum yettam ɗo dewirde moon isan la alli lam ulaqikum bada ami hawa beele joomi sikkani somi ɗewrata muɗo hitane wonde faade o joofi ɓoye beele mi yettini hal ballohtu beele mi yettini dengal ngal mbimo ballohto a yettini o addaytal aman a timmini hoolare ade hoolare no jamirandani ngoye joofodu allahuma achhadu joomam settoma mbimi yettini ngoye joofo yimɓeɓe ɗono ko mo jusi ngelo ba o dere leydi wanno wahyude teddi nde wone arde nde koɗonage wuri eɓe kirine paye Musdalifa omo weeɓa alkayso jam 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 ɗo alli wel odiyas mi wonri banjotoɗi immade arfa daba han ene mbako mbokta ene paha to pucce gueloɗi cewɗi ɗini dilla falmuriyati kodoho mi wondiri teccinoje kaaje on jaman on ko gueloɗi e pucci so torima kaaje waɗa peese deke ha ñalama hande wona hen iɗi coptere uji sone diwron cerɗi ɗi gaddal jeyge motoji ɗi sone doga cerɗi gaddal jeyge guila ñande fof nari hen one yeccitade hayre nde omo yeccito hayre arfa haɓe jetti Musdalifa ɓe juuli darɗe ɗiɗi ɗo ɓe juuli darɗe tati futuru e nayyi gueƴe renninte o sanga hakkude hayre nde eɗo juulirte ɗe ko kiloji jeeɗiɗi o waldi goƴo pini subaka ɓe juuli salatu ɓe gasni alande kaden jottako so wonano ko gantoje kewi joni ko ha nangue fuɗi ɓe duñi ɓe bedduyi kaaƴe gadane lombiɗe e cakkitte ɗesane